بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray mi salmini gooto kala e mooɗon e innde mum e yettoore muɗum, kala ka waawi wonde e hoore leydi ndin. E ko nene gooto mon on, e Issa Sall mo Pitawaare ya on ley Miro, depuis Arabie Saoudite, Madinatul Munawwara. E ɓaawo zamaanu juutuɗo en wayrindiri, en alaa e tindude. Haray miɗo salmina gooto kala e mon, innde mum e yettoore mum, kala ka waawi wonde. E mi yaafino e mooɗon kadi ko mi wayri naatude ka laawol kisal ɗo kon, sabu alhaaliiji aduna. E si feƴƴi e ɗum ɗon, minna on Eid Mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal. E haray yo Allah subhanahu wa ta'ala jaɓan en dewe men ɗen kala ko waɗɗen kon fof e nder suumayee on e adii ɗum kadi, e kala ko marɗen waɗoygol yeeso muɗum, yo Allahu subhanahu wa ta'ala yaafano en zunubaaji men ɗin, o yawtana en goopi men ɗin, o jaɓana en dewal ngal, e o yaafano en faatiiɓe ɓen, o ndikkinana en nawnuɓe ɓen. Kala yimɓe marɓe suno, yo Allahu subhanahu wa ta'ala ittan ɓe. Kala kadi mayɓe e suumayee on, ma adii suumayee on, ma ɓaawo suumayee on ɗo, yo Allahu subhanahu wa ta'ala hawto en enen e maɓɓe ka aljannaaji makko ñande tawi en waawanaa hoore men. Haray, inchallahu ta'ala, yewtere men nden hannde ko yowondirita ko fii jeego juldaanduuje ɗen, kañum ma e ñamaande nden. Hiɗon anndi, yimɓe ɓen haray no mari fasonji, fasonji ka ñawlagol e nder suumayee. No woodi woɓɓe immorde e sohna اقتربت صلاة المغرب. Sabu e tawde hiɓe ɓesi, bi maana ɓesuɗo, maana jibinɗo mo laaɓaali. Ko non woniri kadi sonnaaɓe goo hino ñawlora sabu e fiilay, maana lewru maɓɓe ndun daragol e nder suumayee on, bi maana wuppugol maɓɓe. Haray ɓee ɗoo ko parti sonnaaɓe ɓen, ɗum ɗon ko kamɓe tun jeyi ɗum ɗon. E no woodi goɗɗum goo ko tawata hiɓe kafidi e worɓe ɓen. Wano exemple, goɗɗo ñawlagol tawa himo voyageude. Maa ɗum o ñawloo sabu nawnaare, o nawna, o ñawloo e nder suumayee on. E ko non woniri, e étatji goo kadi no hewtana on tigi, e o ronkan e hoorude sabu e duuɓi makko ɗin, towugol duuɓi ɗin seeɗa. Saa'iiji goo hewtana mo tawa o ronka hoorude, tawa non himo woowi hoorude, himo waawi hoorugol kadi seeɗa, kono fewndooji goo no ton hewtana mo, o ronka hoorude, o ñawloo. Jooni non, ɓee ɗoo yimɓe fow hino mari categorieji. No woodi woɓɓe ɓe ñawloto suumayru ndun fop. Wano exemple, ɓesuɓe ɓen, jibinɓe ɓe laaɓaali ɓen. Ɓee ɗoo no ara wonde ɓe ñawloo suumayru ndun, ndu muumee no ndu woniri non. Balɗe 30 je ɗen ɗe fop majje ɓe ñawloo ɗe. No woodi woɓɓe kadi e nawnaare no heɓa ɓe, ɓe ñawloo suumayru ndun fuu. No woodi woɓɓe voyage heɓa ɓe yaaduɗo e sonja e tampere. Ɓe ñawloo yoga e nder suumayee on balɗe, hara naa ndu fuu. Woɓɓe kadi no nawna e nder suumayee on, ɓe ñawloo yoga e balɗe e nder suumayee on, hara naa ndu fuu. Woɓɓe kadi no wuppa e nder suumayee on, immorde e sonnaaɓe ɓen, ɓe ñawloo yoga e suumayee on, hara naa ndu fuu. Ko non woniri kadi, woɓɓe no jibina, hara ɓe laaɓaali, ɓe ara e suumayee on, suumayee on yaha haa hara ɓe laaɓaali, ɓe laaɓoya e nder suumayee on, ɓe hoora ko heddii kon, ɓe ñawloo goɗɗum ɓaawo ka. Jooni non, si tawii hawri jeego juldaanduuje ɗen hewti, ɓee ɗoo yimɓe ñawliiɓe oo ɗoo suumayee, ko honɗum woni ko ɓe duwaa waɗde? Ko jeego juldaanduuje ɗen ɓe duwaa adorde, ɓe hoora ɗen ɗon haa ɗe gasa, ɓe yoɓoya non ñamaande maɓɓe nden? Kaa ko ñamaande nden ɓe haani yoɓugol taho, si ɓe hoora jeego juldaanduuje ɗen? Oo ɗoo mas'ala, ko mo yimɓe buy woni e tampirde fii muuɗum. Ɓe lorrora fii makko. Sowno e saa'i ɓe lanndoo, ko honɗum e mum woni ko mi duwaa waɗde? Mi yahay ɗa mi lando ɓe ɗa ɓe inna lan wondema ko ya horu taho ko ñawliɗa ko. Mi yaha kadi ɓe ɗa ɓe inna lan ko ya horu taho jeego juldanduje ɗen ko ɗen laawoto. Jooni noon min miɗo jiɓi, miɗo majji, mi jiɓi anndude ko honɗum woni ko mi duwa waɗde. Haray hiɗe wiya on tigi wota o paniko, wota haqqille makko ɗen bonu, wota o weemu. E karamokooɓe ɓen hino luutondiri e o masala ɗo moƴƴa. Ɓe pooɗondiri e makko fota non. Ene, si woni suumaye on lanni, ko honɗum e mum woni ko mi duwa adorde? Woɓɓe wi, ko ñamaande ma nde woni ko duwaɗa adorde. Ko ñawliɗa ko immorde e suumaye on, ko ɗum duwaɗa yoɓude taho few, haa gasa fes. Sa gayni ɗum ɗon, on tuma non hoora jeego juldanduje ɗen. Karamokooɓe goo no yaari ɗo. Wano Cheikh Muhammad bin Salih al Uthaymin rahimahullah, kamɓe ko ɗo ɓe yaari. Ɓe wi ko ya a hooru ko ñawliɗa kon haa gayna few. Sa gayni ko ñawliɗa kon few, on tuma non hoora jeego juldanduje ɗen. Ɓen ɗon yaari ɗon. Ko honɗum non woni sabu ɓe yaarude ɗo? Ko sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maaki, "Man soma Ramadana, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Ma ɗum, "Kana ka siyami dahar." Nelaaɗo maaki mo hoori suumaye, on tuma o watti ɗon jeego juldandu, kana ka siyami dahar, haray mo way wasi o hoori hitande nden fow. Jon non jentite ɗo, musidɓe julɓe. Ɓe inni man soma Ramadana, mo hoori suumaye. Karamokooɓe wi'uɓe ɓen wondema ko yo fuɗɗoro ñamaande makko nden, o yoɓa nde haa nde lanna si o hooroya jeego juldaandu. Ɓe faami ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki ɗo, "Man soma Ramadana," mo hoori suumaye. Ɓe wi'i, wo ko honde say on ti considirte o hoori suumaye? Ko tuma o hoori ndu haa ndu lanni. Wo seede mum, si goɗɗo wi'aama ɗo jooni, "E, kaari hoori suumaye." Wo ko yaccoto ka haqqille ma'a, ko wondema o hoori suumayeru ndun fow. A faamata ka haqqille ma wondema o hooru seeɗa, o acci seeɗa. Ɓe inni sabu ɗum ɗo, idan haray ko tuma on tigi hoori suumayeru ndun haa ndu lanni, si sellana mo ka o hoora jeego juldaandu. Sabu ko Nelaaɗo maaki, ko man sooma Ramadana. Jooni non Ramadana ko suumayeru ndun fop. Jooni non, ɓaawo ko suumayeru ndun fow, haray ko tuma hooruɗaa ndu haa ndu timmi, watta non jeego juldaandu. Ɓe inni jooni non, ko on tigi fiilii kon, maa ko jibini kon, maa ko nawni kon, maa ko voyage kon, o ñawlii ɗee ɗoo, e hoore le o hooriino seeɗa, maa ɗum o adorii ñamaande nden, o sakkitorii hoorugol ngol, ɓe inni wo hoorugol ngol ɗoo no connecti, no jogondiri haa jooni suumaye on lannaali taw e juuɗe maa. Wo jooni non ka suumaye on juulaa ɗon, hannde kadi ko yaa kontin ɗon e ñamaande maaɗa nden, jogindiraa ɗum ɗoo, wo fow no jogondiri, wo serta, taƴondiraali. Wo jooni non sabu ɗum ɗon, hannde kadi ko yaa adoro ñamaande maa nden, si watta non jeego juldaandu. Ɓee ɗoo yahi ɓe muutii moƴƴa. Groupe Cheikh Muhammad bin Salih al Uthaymin on, ɓe muutii moƴƴa. Ɓe muutii haa ɓe wi'i wondema si tawii, exemple, a ñaawlike suumaye ndu fop. Jooni on anndi ko lewru on tigi yoɓata ndu fow ka. Jooni non si o fuɗɗike gila ñande 1 juldaandu, o hoori haa ñande 30 juldaandu, tawi ko suumaye o woni e yoɓude. Enen ko honɗum faamuɗen ɗo? Ko faamuɗen ko wondema haray jeego juldaandu on fuutike mo ka. Kamɓe ɗo yaaruɓe wondema yo yoɓu ñamaande, Ɓe wi haray jeego juldandu on fuutaaki mo. Ɓe inni mo waawi ɗe hoorude hay ka sabbordu donkin. Ɓe wi sabu honɗum? Wo sabu tawde ko ñamaande o woni e yoɓude. Sabu tawde nden ñamaande nde o woni e yoɓude, nden no farlii mo ɓuri jeego juldaandu. Ɓe inni sabu tawde nde ɗo ñamaande si o yoɓaali nde, o nangoyte fii mayre. Kono jeego juldaandu on si o hooraali ɗe, o nangoytaake fii muɗum. Ɓe inni idan hino sellana mo ko hooroya jeego juldaanduje ɗen, hay ka sabbordu donkin, ɓaawo tawde o yoɓay woni ɗo. E hoore ɗum njoddi makko ndun, njoddi makko ndin ƴettii mo juldaandu ndun ndu fuu. E hino le mo mari himme hoorugol jeego juldaandu. Kamɓe ɓe sellinani mo ɗo hooroygol jeego juldaanduje ɗen ka sabbordu donkin. Ko ɗum waɗi mi wi on ɓe muuti haa. En gayni oɗo parti. Parti wi'uɓe ɓen wondema ko yo on tigi adoro ñamande. En gayni konngol ɓen ɗon ngol. Konngol ɓeya ngol wi'i, no sellana on tigi few ka o adora ñamande nden. Problème alaa e ɗum fes. Astafirullah, ka o adora jeego juldaanduje ɗen. Problème alaa e ɗum few. Ɓe wi'i sabuna, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Man soma Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal." Hooruɗo suumaye on tuma o jokkintini ɗon jeego juldaandu. Ɓe wi'i si o hoori suumaye on, si tawi woni wona tewaare makko o taƴiri suumaye on, ko huunde ko tawata Allah no jonni mo e muɗum feere ko taƴira suumaye on fii muɗum, sabu ɓesugol, ma ɗum wuppugol, ma na fiilagol, ma ɗum voyagugol, ma nawnugol, ko tawata ɗum ɗo na e juuɗe makko woni, ko ɗum o taƴiri suumaye on. Ɓe wi'i ella alaa nde o hoorata jeego juldaanduje ɗen. Ɓe wi'i sabu na e juuɗe makko ɗum ɗo woni. Nawnugol, na kanko faalete o nawna. Ko nawnaare nden ara e saa'i nde nde duwa arde. Ɓesugol, na kanko fawtoto wondema mi jibinay gila ɗo. Ko Allah wiyata ko fewndo o saa'i ɗo jibinta. Wuppugol, ko tuma Allah addani mo ɗum ɗon e lewru makko ndu wo o wuppa. Na kanko woni wonde sago muɗum. Idan, e dow ɗum ɗon non, jooni ɓaa ko ɗum ɗon woni ko heɓata mo, e hoorele kon ko heɓata mo ɗon, na kanko fawti ɗum, na e doole makko woni. Hino sellana mo ka o adora jeego juldaanduje ɗen, o hoora ɗen ɗum haa timma. O sakkitoroya ñamaande. Ɓe addoy kadi dalil, ɓe wi'uɓe ɗum ɗo. Ɓe wi'i neene Aisha radiyallahu anha no wuuriduno e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Suumaye tawi neene Aisha. Neene Aisha hoori yeeso Nelaaɗo. E hoore ɗum ɓe wuppi e nder muɗum. Maana ɓe wuppi e nder on suumaye. Jooni non ko ɓe wuppi kon woni sabu yo ɓe ñawlo suumaye. Kono ko ɓe ñawli suumaye kon, suumaye maayaali tun ɓe yoɓi. Bal hiɓe nennitayno wondeeji goo yoɓugol ngol haa ka sabbordu suumaye arayndu. Wo kono hakkil jaɓaali yo neene Aisha wurido e Nelaaɗo. Nelaaɗo no yamiri yo jeego juldaandu hoore. Neene Aisha wurida e Nelaaɗo, ɓe ronka hoorude jeego juldaandu. Wo hakkil jaɓaali ɗum. Ɓe wi'i bindol araali wi'ungol neene Aisha hoorataano jeego juldaandu. Jooni non kono bindi no ari wi'uɗi wondema neene Aisha no habbotono hoorugol ñamaande maɓɓe nden goɗɗum haa e sabbordu suumaye nduya. Ɓe ni idan, haray ko honɗum waɗi si tawi sellanta oya ka o hoora jeego juldaanduje ɗen hara o yoɓaali ñamaande nden? Ɓe ni ko fii honɗum waɗi si Nelaaɗo no tawa haa neene Aisha hoori suumaye, ɓe ñawli, ɓe yilti, ɓe hoori jeego juldaandu, ɓe nenniti ñamaande nden haa e sabbordu suumaye nduya si ɓe yoɓi, Nelaaɗo wowlaali hay fuy. Ɓe ni ɗum no holli wondema no dagi. Ɓe ni gogo no holli wondema hino dagi nennitugol ñamaande. Ella alaa e mum. Ɓe wi ɗiɗi ɗiɗi no dagi adorgol jeego juldaanduje ɗen si yoɓa ñamaande. Ɓe wi kadi, e yoɓugol ñamaande nden, ko waktum wassa, saa'i on no yanya. Wonande yimɓe jannguɓe usul ɓen, hiɓe anndi kon ɗum wiyetee al waqtul mudayyaq wal waqtul muwassa. Saa'i faaɗinaaɗo e saa'i mo tawata no yanya. Saa'i faaɗinaaɗo on, koko tawi a waawataa waɗude dewal ngal si wonaa e nden ɗon saa'i, e on ɗon saa'i maa e nden nokkuure ɗon. Ɗum ɗo wiyetee saa'i faaɗinaaɗo. Saa'i yanyaaɗo on, ko wondema hino sellane ka waɗa dewal ngal e noone saa'i fow saa'i ka waɗɗaa, kono tun ko yaa waɗu ngal. Jooni non no jeyaa e muɗum yoɓugol ñamaande suumayee nden. Hino sellane ka yoɓaa ñamaande suumayee nden e nder lebbi 11ji ɗin fop. No sellane ka yoɓaa ñamaande suumayee nden. Kono jeego julɗaanduje ɗen, ko e nder jeego julɗaanduje ɗen tun woni. Idan ɓee ɗoo wi'i no sella ka on tigi nennita ñamaande, o adora jeego julɗaanduje ɗen. Jooni non haray ka raɓɓinɗinangol on, musiɓɓe julɓe tedduɓe, mawɓindiren ɗum ɗoo fow, sortoɗen e jiɓaye. Bi maanaa si a yii goɗɗo adori ñamaande, o hoori ñamaande o gayni, o wattoyii ɗon jeego juldaandu, himo mari sawaaba. Ko ɗum ɓuri laɓeede. O fowtinii hoore makko. O alaa e jiɓaye. O alaa ngoƴo, o alaa maapunde. Ok, jooni non si yii kadi goɗɗo, on ɗon o adorii jeego juldaanduje ɗen, o sakkitorii ñamaande nden. Kanko kadi o alaa problème. Karamokooɓe goo no wowli ɗum ɗon. Donc haray wonaa en pooɗondire ɗum ɗon sonke. No waawa non woɓɓe goo aroya ɗon, ɓe wi'e ene, jooni non, si tawii o adorii ɗee jeego juldaanduje non, o hoorii ɗe haa o gayni, o maayoyii, o yoɓoyaali ñamaande makko nden. O nanngitiretaake ɗum ɗon. Ko fii on non haɗata o nanngitiree? Ko sabu tawde en wi'iino naane, nawnaare arnde nden naa e juuɗe makko woni. Ɓesungo ngon naa e juuɗe makko woni. Fiilayee on naa e juuɗe makko woni. Nayewu ngun naa e juuɗe makko woni. Awa ko non woniri kadi mayde nden naa e juuɗe makko woni. Kono ɓaa tun tan no woodi ka o waawa waɗde ñamaande makko nden, bi maanaa ka o yoɓa ñamaande makko nden, on tan no woodi, binndol alaari dottungol wi'i obligatoire ko maa tun e nduu lewru ɗoo yoɓataa ñamaande maa suumayee nden. Idan dammugal ngal no udditanii mo. Ko honɗum woni sellantaa mo? Ko wota o fiɓu ka nder ɓernde makko. Wota o fiɓu ka nder ɓernde makko, wondema o yoɓataa ko ñawlii ko. Ko yo o fiɓu ka nder ɓernde makko e décision ferme, wondema o yoɓay ko ñawlii ko e nder ɗii lebbi ɗoo. So o fiɓii ɗum ɗon, o maayii ɗon, Alla nanngitirtaa mo ɗum ɗon. Jannguɓe usul ɓen no anndi ndee ɗoo ñaawoore ka dambugal usul. O nanngitirtaake ɗum ɗon. Dès que mo décidi o yoɓay ñamaande makko nden, o maayii ɗoo e tan on hewtude ka lannata ɗon, o nanngitirtaake ɗum ɗon. Idan wota en pooɗondir fii ɗum ɗoo, bonnen haqqillaaji meɗen, jiɓoɗen. Taw tigi jiɓo fii mum, ko huunde welnde fii. Haray non ko ɓuri labeede e ko ɓuri moƴƴude kon, ko yaa adoro ñamaande maa nden. Sa gayni ñamaande maa nden, watta ɗon jeego juldaandu. Ɗum ko fii on non, ko fii yo ɓernde maa nden waalo. Hara a woni free, maanaa a hettike. A alaa jiɓay hay fuy, a alaa ngoƴo, a alaa kulol. Ɗum ɗon ɓuri labeede. Kono si tawii ɗa faalaa adorde jeego juldaanduje ɗen sakkitora ñamaande nden, dès que ɗa mari décision yoɓugol ñamaande nden, a alaa problème. Tan no woodan maa ɗoo haa ɗoo e sabbordu suumayee aroore. Idan ɗum ɗon no newi. Haray nden toɓɓere ɗon wallinen nde ɗon, mi ƴetta toɓɓere wootere sakkitin nden, ɗum kadi yimɓe heewi lanndagol lan fii mum moƴƴa ka nder jeego juldaandu ɗoo. Ene Cheikh, jooni si tawii woni min, miɗo woownoo hoorude jeego juldaandu e duuɓi feƴƴuɗi ɗin. Jooni non hikka hewtii kono mi heɓaali feere no mi hoorira. Si mi hooraali ɗoo, haray ko problème. Woɓɓe goo kadi wi'a, enen Cheikh, jooni si tawii woni min hari mi woowa hoorugol jeego juldaandu, lan faalaa fuɗɗaade hikka. Jooni non si mi fuɗɗike hikka, Haray ko yo mi hooru hitaande be hitaande? Kaa miɗo waawi hoorude hikka si miɗo faalaa hitaande aroore hara mi hooraali? Haray ɗum ɗo kadi ɗe wi'a ko raɓɓiɗi kon, jeego juldaandu o ko sunna. Sa hoori ɗa mari baraaji. Si tawi a hooraali, a alaa bakkaatu, a lanndoytaake fii mum fes. A alaa bakkaatu fii mum few. Kono non hooruɗo on kañum, on ɗon o heɓay baraaji. Ɗi o heɓata ɗin non, an a heɓataa ɗi ɓaa a hooraali. Idan, ɓaa non en wi'i wondema jeego juldaandu on wonaa farilla, haray no sellane ka hooraa hikka ko arata si ɗa faalaa hoortaa. Hino sellane ka tawata a hoorino rowani hikka ronkaa hoorude. Bi maanaa ko tuma faalaɗaa woo hoorataa jeego juldaandu on, si a accitii kadi accitiima. Maanaa si a accitii a heɓataa baraaji, kono non a ñaawoytaake fii ko honɗum hayno hooraa jeego juldaandu. Donc on tigi yo senndindir ɗum ɗon, taw maappo fii ɗum few. Si mo faalaa yo hooru hikka, ko arata si mo faalaa taw hooru. Si mo faalaa hari o hooriino ko feƴƴi, si mo faalaa hikka taw o hooru. Ko woni tun ko ɓuri moƴƴude ko yaa hooru fii yo wonu a wa'i wa si a hoorii hitaande nde fow mayre baraaji. Kono si a accitii a hooraali, hara hay fus alaa ma muusude, a tewi accituɗaa, a alaa bakkaatu fus, parce que waɗɗaaki. Hoorugol jeego juldaandu wonaa farilla. Donc si tawno hara ko farilla, wi'ee jooni awa sa fuɗɗike ɗo hikka, na ya accitu dey. No na farilla few. Donc haray wota goɗɗo jiɓe ɗum ɗon kadi bonne hakkille innama ɗo jooni. Ha, sa fuɗɗike jeego juldaandu hikka, wonaa ya accitu haa ñande mayɗa. Ɗum alaa ka windi. A accitay nde faalɗaa o. Nde faalɗaa o a accitay. Parce que ko sunna, ko baraaji wonɗaa e ɗaɓɓude. Si a waɗaali a nanngitirtaake. Kadi jeego juldaandu on tammu no woodi si ɗa faalaa a hoora e ñallal hannde wona haa hoora ngala kadi, wona kadi haa hoora ngala kadi. Ko yo eto tun heɓaa e nder juldaandu ndun ɗee ɗoo jeego. Ɗa faalaa kadi jokkindiraa ɗe fow. Ɗa faalaa kadi hooriraa ɗiɗi ɗiɗi, ɗiɗi ɗiɗi haa gayna. No faaliraɗaa ɗoo wo eto tun heɓaa ɗe e nder juldaandu ndun. Haray on taw on ti tampin hoore mum, musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray ko neene gooto mon on, Issa Sall, mo Pita Wareya ley Miro depuis Arabie Saoudite, Madinatul Munawwara. Haray mi salmini on gooto kala innde mum e yettoore mum. Ɗo yaafino ko mi woni tanji juutuɗi mi alaa e naatude gaa kon, haray inchallahu taala ko en gooto. Haray mi arti kadi e tanji ɗin, e programme ji ɗin, ka laawol kisal meɗen ɗo. En salmini e Hajja Ñippe en, e Modi Mouhammad Aliou en, e Modi Umaro en, e Cheikh Abdallah Bruxelles en, e wawɓe ano maɓɓe, jogitiiɓe oɗo radio e oɗo page e tambiti ɗum ɗo fii no programme o waawira yaarde yeeso. Auditeur ɓe ɓen fof kadi yimɓe wonɓe e naatude ɗo ndaarugol laawol kisal ɓen e posugol question ji, men salmini on fof, meɗen weltani on. Yo Allah weltano on ɓuri ni. Haray ko neene gooto mon, ko paykum mon, ko miññiraawo mooɗon, ko taalibaajo mooɗon woni jooɗi yeeso mooɗon ɗo. Haray yon anndu kala nde faalaɗon mi, haray dambugal ngal hino udditi inchallahu taala. Haton jinɗo yaw wo mo waawi yidde e Modi Umaru ma ɗum e Modi Mouhamadou Aliou ma ɗum Cheikh Mohammad Julde Diallo Banyan Technology Service wonɓe Conakry. E inchallahu taala min e on tigi men waaway humpondirde kala ko tawi no jiɓɓi mo. Si Allah jaɓi yer ko min mi anndi ko mi waaway jaabaade fii muɗum. Si tawi kadi mi yewti ga tawi faljere no e muɗum, haray miɗo yaafini, mi anniyaaki si wonaa ko moƴƴi kon. Haray mi salmini on, on fop mooɗon, mi weltanike on, yo Allah weltano on ɓuri ni. Jazakumullahu anna wa anil islami khairal jazai wa baraka fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.